alhamdulillahi rabbil alamin en garti e lefol men ɗimmol e on saha noon ɓe gondani babiraɗo o babiraɗo o kañumne wi aha ɓaɗa on gondi eyyi ko Allah woni ceediɗo hakkude meɗen ɗum woni o ɗacciti Bunyamin e mawniraɓe Yuusuf ɓe kono o heɓɓiti o wiɓe aha himon ɓikkonam son jettima wuro Misra ngo on naati e leydi he woto naatire damal gotal naatire damuɗe ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa naatire damuɗe certe ɓeɗo naatire ngal ɗo ɓeɗo naatire ngal to heddiɓe naatire ngal to so wona ɗum tan ma gite keɓon li Allah tusibukumul aynu woto gite keɓde on saha noon Misra waɗi ko dammuɗe nayyi Misra on saha nde mawniraɓe Yuusuf jaato nde on saha Misra waɗi ko dammuɗe nayyi to natirte ko nokkuji nayyi nde won noon babiraɗo huuli woto gite nangudeɓe omo jogui doole sa yiɓe koɓe yimɓe timmuɓe sa yiɓe tan kadi guite ma pawta e mabɓe nde won noon ɓe jogui mbadiji annabaaɓe ɓe jogui hayba on saaha noon ɓe jetti nde ɓe jetti nde ɓe mbaɗino babiraɗo o wi ni kono haade mabɓe yaade babiraɗo wi aha min mbirumi de ko woto guite keɓde on kono wa ma uhuni ankum min allahi min shay'in mi wawa dunje ga moɗon ko immi e Allah hay batte kala ko Allah ñaawi e moɗon ala hay batte ala ko mbawmi hen mbirumi ni tan ko yidde nde jinmi on e kadi mi jinmi ko jaam heɓa on kono mi nafata on ga Allah ko muuyi e moɗon ala ko kalmi ɗo ko yombat ko son mbaɗi so wonko Allah muuyi e mon ala ko nafata voilà ko noon joni noon ma wod biiɗo holko waɗi Yaquba ne yamiraɓe ngol ɗo lawol yoɓe natir damuɗe certude te kadi ɓe jehino toon lawol gadigol o yamiraniɓe yoɓe mbaɗdani hono ngoɗo yeeso holko waɗi ɗum ndeysan mbiɗa wawi jabadema jaabuji ɗiɗi holko addani Yaquba wadde no waɗi joni ni yoɓe natir damuɗe ɗiɗi sa namdima o waɗani noon gadunol nde ɓe jahata nde holko waɗi omo waɗa noon joni mboɗo wawi jabade jabugol gadigol ko laatade Bunyamin ne wonde mabɓe nde won noon lamɗo o ɗaɓɓi Bunyamin kadi kamɓe ɓe gari ɓe ñaguima ha fotidani o ɗaccidi Bunyamin e mabɓe o huuli wonde Bunyamin ne wonde mabɓe o haalniɓe kan haala mi jaaboma jaabowol ɗimmol sa tiima e nder Misra wonde ɓeeɗo fof ko gorko goto jibiniɓe te kadi nena e mabɓe annore annabagal nena e mabɓe kadi jondam te kadi so ɗum ɓenni nde ɓe ngari e naati e wuuro hende lamɗo o jettiɓe jippiniɓe o hertiniɓe teddugal ngal o teddinani hay goto e aroɓe ɗum ɗo foof ala e lawol gadigol he nde ɓe jahata lawol gadigol ngol taw ɓe jiyani ngal ɗo teddugal e lamɗo o nde ɓe jaha lawol gadigol ngol de taw lamɗo o ɗaɓɓani ma miñiɓe o ara ɗum ɗo foof yanti hen alay saago kanko o ƴeewa hol feere nde o wawi fewjude pour ɓe daña jaam ɓe kisa ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam ɗum noon ko jabotoman an jogoɗɗo namdare o hebbiti noon o wi inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun wonani ñawore siyore noon so wona koto Allah goto woni kañum goto koto Allah to woni ko bakkilimi
koto Allah toni kadi yo wakkilo kala bakkiltoɗo wadde min fawwadtu amri ila Allah mi boyli fiya kam fewde e Allah mi tuubnima fewde e Allah la alamatu joni noon bisimilla la bas nde won noon hunde foof ne waɗi sababu li anna al akhdu fi l asbabi ma attawakkul afdalu min tarki l asbab nde won noon jaggude hunde ke to banggue sabab wondude e wakkilare ɗum ɓuuri ɗaccude sababu o waɗi jomiraɗo heɓɓiti wi walamma dakhalu min haysu amarahum abuhum ay nden ɓe naati wuuro he fodde no baabi mabɓe yamirnoɓe ni ɓe ceerti mutafarriqina ma kana yughni anhum min allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi yaqub qadaha laataake ene nafa ga mabɓe immorade ko immi e Allah e ñawore Allah haydara so wona ɗum ɗo goram ko yidde tan e haaju e korsa gonɗo e fittandu annabi yaquba ko yidde duñandeɓe mana ganna yitere bonde tan e korsa e yidde wonde e mabɓe nde tan nde o yidi ɓe nde wonno wa innahu la zu ilmin lima allamnahu Allah wi yaquba ko joom gandal ngal min gandinimo ɗo makko ɗo walakin akthara nasi la ya'lamun kono hewɓe e heefereɓe noon ganda wonde Allah ene moƴƴana jeyaɓe mum ene moƴƴana laaɓɓe mum to banggue ilham andinaɓe hunde taw wona ko jangete heefereɓe ganda ɗum heefereɓe ganda ɗum joni noon ɓe gari ɓe mbaɗino babiraɗo o wino ni ɓe ceerti noon ɓe jaari o to banggue ɓe jaari oga banggue fodde dammuɗe dayi ɗe no ceertiri ni kamɓene ɓe ceertiri noon ɓe mbaɗino babiraɗo o wino ni kono noon e hoddiro Allah nde won noon aɓe mbeeɓi heɓtinde ɓe keptina ɓe jiya ɓe dañani ɓoccitaɗe e gonɗon yeeso ɓe paamama kamɓe fof ɓe jiyama on saaha noon ɓe nanga e hoddiro Allah ndeysan ɓe kabri annabi Yuusuf wi yoɓe gadde toon kono noon tawɓe goɗɗoyi nde won noon ɓe gandoya ko toɓe jogorno ɓedde ɓetoji mamɓe ɓe naatiri damugal ngal naatirtengal ngal ɓe naati kadi sa naati nder wuuro he damugal gongal nen toon on saaha puɗɗoɗa faade to ɓetoyte to kamɓe noon ɓe jettu yima toon ko nden noon ko toon woni toɓe puɗɗi yiyede on saaha noon goram yiiɓeɓe ɓe jeehi kalnoyi nde wonno Yuusuf ñande foof ene waɗa ñukkintoɓe ene ñukkindo so tawi ɓe gari walla ɓe garani son jiiɓe gare kalne kam kadi yoɓe garɗo son jiiɓe tan gaddeɓe ɗo ɗum waɗi ene jogii ɓe ganduɗa ɓen ko kamɓe tan ñukkinto ene ƴeewa beele ɓe gari walla ɓe garani Allah waɗi noon ɓe jiiɓe ɓe gari ɓe kalana Yuusuf wi yoɓe gadde ɓe gadda ɓe gaddori Bunyamin ɓe mbi ko oɗo woni musidɗo amen mo min mbinoma o mo min jiidi baba o ɓe teddina waɗi jomiraɗi walamma dakhalu ala Yuusufa nden ɓe naati e Yuusuf ɓe naati galle makko ndeysan ngol ɗon nargol noon ngol serti e nadgol gadigol ngol waɗi lamma dakhalu alayhi qalu ayyuha almaliku hadha akhuna alladhi amartana an na'tiyaka bihi faqad ji'naka bihi faqala ahsantum wa asabtum satajiduna dhalika indi ay ɓe mbi yeyma lamɗo ko oɗo woni miñiragel amen ngel min mbiyannoma ngel mbinoɗa yo min gaddana ngel ha ngeli ko ngel ɗo min gaddi ngel o heeɓi to yo moƴƴini aha on timmini aadi ma on taw ko ɓuri ɗum ɗo am ɗo summa anzalahum wa akramahum walla wa akrama nuzulahum
o jippiniɓe o teddiniɓe o tebbini mana jipporgal mabɓe o moƴƴini mana koɗugu mabɓe kono ɗon o joƴƴini kala ɗiɗo wa jalasa kullu thnayni ala ma'idatin o joƴƴini kala ɗiɗo jiiduɓe yumma e la'al gotal fa baga bunyamin wahidan bunyamin heddi ko goto fa baka ɗum woni bunyamin wone wayde o wi kala jiiduɓe baaba walla kala jiiduɓe yummo yo jooɗoto e lahal gotal ñamda nde wonno kamɓe koɓe sappo bunyamin wattiɓe sappo e goho kamɓe ɗiɗo foof joddi e lahal mone ñamda heddi bunyamin goto bunyamin wone wayde bunyamin heɓɓiti wi law kana akhi yusuf hayyan la ajalasni ma'ahu sinno mawnam biyeteɗo yusuf on wurno mo joƴƴinam wondude e makko ɗum woni yusuf to jooɗi ɗo ronki deejje gite mum berli gonɗi yusuf heɓɓiti wiɓe lagada baga haha wahdahu ni oɗo kañum goto tan heddi ɓe keɓɓiti ɓe mbimo kana lahu akhun fa halaka omo joguino musidɗo kay mata on ma yi tan est-ce que yusuf heɓɓiti wi i joni noon fa ana ajlisuhu ma'i joni noon min mboɗo yiɗi joƴƴinde mo wondude e yam o jooɗo saram ɗo mi ñamda e makko fa akhadahu fa ajlasahu ma'ahu yusuf nanguimo joƴƴinimo sara muɗum alal ma'idati wa ja'ala yuwakiluhu falamma dakhala al-laylu amarahum walla amara lahum bi mithli dhalika min al-firash nden jamma naati o yamiriɓe kadi ɗiɗo foof yo joddo subhanallah ɗiɗo foof yo leloto e daɗɗude gotiri o qala kullu thunayni yanamani ala firashin wahidin fa baqa bunyamin wahdahu kamɓe foof ɓe lelodi ɗiɗo heddi bunyamin goto yusuf heɓɓiti wi hatha yanamu indi oɗo ene ɗano so hamɗo mi leldo e makko daɗɗude gotiri ala firashi e daɗɗuɗam hen min e makko min lelodo hen woni faqama bunyamin ma'a yusuf ala firashihi yusuf jaggi bunyamin dari yaade e makko to daɗɗude makko woni fa ja'ala yusuf yadammuhu ilayhi wa yashummu riha abihi minhu hatta asbaha yusuf ɗo ɓe leldiɗo ene ɓuusomo kanko bunyamin ene uurno ene jaɓɓo hendu bamum immorade e bunyamin ɗum waɗi ɓe mbaldi noon ha weeti falamma asbaha nden weeti tan qala lahum inni ara hadha ar-rajul wahidan laysa ma'ahu thanin fa ana adammuhu ilayya fayakunu ma'i fi manzili joni noon mi yi oɗo gorko kañum ko goto tan o ala ɗimmo joni noon min mboɗo yiɗi takkudemo e yam o laato wondude yam e gallam he ɗum woni hankkadin o jippiniɓe kanko yusuf o wiyoɓe gaddana ñamɗe ɓe ñaama ɓe gaddana ñaɓɓe ɗum woni mawɗo mabɓe o biyataɗo raw biilo nde wonno wiyama ko on woni mawɗo mabɓe on woni mawɗo on adi jibinede mabɓe kamɓe foof o wi ma ra'ayna mithlu hada min mi meeɗa yiide hono ɗum ɗo nden noon falamma hala yusuf ma'a bunyamin nden yusuf yewdi e bunyamin o heɓɓiti o wi yusuf heɓɓiri bunyamin masmuk holko woni inde ma walla mbiya ma ismuka fof ko gotum o heɓɓiri o wi bunyamin min mbiyatan ko bunyamin o wi beele no wo aɗa jogui sukaɓe bunyamin heɓɓiti aha mboɗo jogui sukaɓe sappo ɓiɓɓe sappo worɓe joguimi mboɗo jogui ɓiɓɓe sappo worɓe o wi fa hallaka min akhin li ummin mbete aɗa jogui mo jiiruɗa yummo jogui musidɗo mo ganduɗa ko onon jiiru yummo o wi kana li akhun fa halaka mi joguino musidɗo mo jiiɗum yummo kay kono on maayi yusuf heɓɓiri wimo atuhibbu an akuna akhaka badalu min akhika al halik aɗa yiɗi mo wona musidɗo ma mo ganduɗa mi lomto musidɗo ma mayɗo bunyamin heɓɓiri wi woman yajidu akhan mithlak hol dañowo musidɗo baɗo no mbaɗa ni ehima lam kono noon walakin lam yalduka yaqub wala rahil fabaka yusuf alayhi salam o wi kono noon hol dañowo musidɗo baɗo no mbaɗa ni salo an ka he goto salta koma ehima lamɗo kono noon caɗele ɗe tan wonata hen tan so tawi ɓe jaɓine
an kam yaquba jibinanima rahil kadi jibinanima ɗon tan Yuusuf woy ronki jaggude hoore muɗum ndeysan ɗon tan Yuusuf immi wa qama Yuusuf ilayhi wa anaqahu Yuusuf immi faye e makko danodiri e makko ndeysan ɗon tan Yuusuf heɓɓiti wi inni ana akhuka min woni musidɗo ma o ay min woni musidɗo ma o ko ni alhaali o yaari ndeysan puisque jurmini no feewi puisque o wi ko min woni musidɗo ma o min woni musidɗo ma moɓe mbiyata ko kalkiɗo mi halkaki mboɗomi ko min woni ɗo ni ana akhuka min woni musidɗo ma o bisimilla waɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi walamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi akhahu nden ɓe naati ɗo Yuusuf ɗo kamɓe mawniraɓe Yuusuf ɓe eɓe gonde miñum Yuusuf o awa ilayhi akhahu o tappi e makko musidɗo makko o qala inniya walla inni fofne salla ana akhuka ay min woni musidɗo ma o moɓe mbiyata ma yo ko min mi mañani mboɗum fala tabta is bima kanu ya'malun woto suno e koɓe laatino ɓe golli ko ala haasidagal ɓe kaasidi wonande en ngal woto suno hen ala ɗum woni o yamirimo kanko Yuusuf o yamiri miñiraɗo o nde habarata mawniraɓe ɓe wonde ko Yuusuf woni ɗo henna ɗon tan noon Yuusuf wimo mami fewju no keddoriɗa ɗo mami fewju no keddoriɗa ɗo taw watta hay caɗele goote moƴƴere Allah nde hankkadin koko yetti kala ko pewjumi tan wi eyyi o wi min kay ko pewjuɗa fof ko hen keddimi ɗo wi ko min woni mawne ɗo noon miñiraɗo o woni Bunyamin heɓɓiti wi la ufarigu ko min mi setara e ma abadan hankkadi ɗo ka en certata ndeysan o wi kono tan caɗele ɗe tan ko so tawi mi heddima ɗo henna a dumbi kam ɗo henna o wi ma ɓeydo mette baaba te kadi hankadin hay seeɗa mo heddorino ma gasa ha laaɓa ceer e te kadi Yuusuf heɓɓiri wi aha mbaɗaɗi ɗum fof somi dumbima ɗo mette ɓeydan tomo kono noon kala ko mbaɗanmi koye yamirore ala min mi feññinantama yamirode nde ganduɗa ko yamirode sofde ala mi yamirtama ko ganduɗa janggo kono jogori yennudema walla kene jogori haaldema haala ka fewani ala ko a yettirtake ɗum ala Bunyamin woni miñiraɗo heɓɓiti wi Yuusuf kala ko jiɗɗa gollu min mi wondaka ifal ma badalaka gollu kala ko feeñanma to banggue hakkille mi wondaka min ko laaɓi ko tan fa inni la ufari gokko ko laaɓi ko tan min mi sertarayma hande mi sertarayma janggo ɓayde mi yiiti mawnom gasi ala min hankkadi en certata Yuusuf heɓɓiti wimo aha ko gonga en certata kay kono noon wona hono danide wona tan naata nde suuɗɗo mbiya yaltata ala a arat jaada e mabɓe soɗe jaaha mami fewju feere no duttoriɗa keddoɗa ɗo taw feere ɗe ko jaɓeteɗe waɗata haare waɗata caɗele koye hol feere no jogorɗa fewjude ko pewjuɗa fof fewju ko min mi yaltani ɗo mbimi Yuusuf wi aha mi nani ko kalɗa ko kono wona noon a yaltat sa yalti jaada e mabɓe mami ƴettu muudam ko muudo kanŋe mi waɗa e dimgal ma so mi waɗi e dimgal ma son pokkiti ha on jalti wuro ngo
mami noddu yimɓe ngabbo on wiya mi hattimo muudam mi wiya noon muudam koko wujja mami fewju feere nde ngannduɗaa ko feere baaba kala gujjuɗo on sahaa ko kañum wonata jobdi ko wujji ko mi waɗa e muudo ma so yiitoyama e dimngal ma keddoɗa ɗo ɗum jimmi fewjude ɗum noon fewjude ndin ko ha duttoɗa e galle he keddoɗa ɗo hen caggal on jalti noon a yaade e mabɓe ha on jalti wuro ngo oɗon jaaha ɓe ngabboyo on so ɓe ngabbima on ɓe mbiya wonko hattaɗo muddo lamɗo o so tawi noon kala mo tawa e dimngal mum on wonata jobdidi ma tawa e dimngal ma gona jobdidi gartaɗo hen taw ko min fewju feere nde Bunyamin heɓiri wimo fa faal ma shi'ita gollu kala ko kaƴƴa kala ko jiɗɗa gollu mi yaɓirima min kay kala no moƴƴirta yomi heddoɗo tan min mi yiɗa sertudema hay seeɗa ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala wi falamma jahazahum bi jahazihim ja'ala sigayata fi rahli akhihi nden ndeysan ɓe keblaniɓe keblale maɓɓe ɗe Yuusuf yamiri boyuji mum ɗi yoɓe ƴettu muddo maggo kange ngo ɓe nanna ɗum e nder dimgal musidɗo mum biyeteɗo Bunyamin o ɓe ƴetti ɓe nanni e dimgal Bunyamin woni mawniraɓe Yuusuf pokkiti ɓe jaadi e Bunyamin ɓe jalti leydi ndi ɓe jalti wuro ngo haɓene jaaha saha fof Bunyamin yeccito saha fof Bunyamin yeccito o yiɗano yaltude wuro ngo ni kono Yuusuf yamirimo fodde no yamirimo ni o fokkiti o yaada mabɓe kono noon jo e jo fof o yeccito o yeɓe koye leeli koye e nder ɓerde makko ɓe garani ha joni i mawnam Yuusuf wino ma fewju feere mi heddoɗo somin jalti wuro ngo mawnel yimɓe gara mbiya wonde wonko wujja ma tawa e dimgala kono kamɓe de ha joni ɓe gabbaki min mara kamɓe ɓe jogorani abbade min tawi e jogol min ko hodde maccoɗo mawnamo o wona e miijaɗo ɗum kanko Bunyamin e nder ɗum tan ɓooyani ha pucci jalti wuro ngo ene gabbiɓe o soyni pucci ɗin gara ha juuti pucci ɗi ɓadiɓe kamɓe fof ɓe dartiɓe kucciti e pucci he pucci ɗi piltiɓe lombiɓe hakkude kamɓe mawniraɓe Yuusuf wontude e meñum Yuusuf waɗi jomiraɗo wi thumma azzana mu'adzinun ayyatuha al-'iru innakum la sariqun nada munadi ba'da infisalihim an majlis Yuusuf talaba sur'atin sayrihim ɗum waɗi noddi noddowo o caggal sertudeɓe e jonde Yuusuf ɓe jalti wuro ngo ɓe jeehi o wiɓe heyi onon de ko on wuyɓe sabi muudo laamɗo ene wujja ɗo muudo laamɗo ene wujja ɗo jonno wiyama ko onon gujji ɓe mbi ala ɗum wawa wonde minen min gona wuyɓe caka min gujja muudo laamɗo kaala goɗɗum ɓe mbi aha ko onon gujji ɓe mbi ngara ƴeewe ɗum woni ɓe telli ɓe payi e dimle he yidde ƴewde wiyama ko Yahuda wiyama ko Rawbil goto e mabɓe wi aha ngare puɗɗorde dimgalam ngal hay soɓe kalani ɗum kamɓe ɓe puɗɗorto ko dimle mawɓe ɓe nde wan noon soɓe puɗɗorima dimgal Bunyamin ngal tan ma wiye ɗum ɗo ko complot waɗa ko feere fewja ɓe puɗɗori dimle mawniraɓe ɓe ɓe ƴeewi dimle ɗe foof ɓe tawani hen muudo ngo dimle mawɓe ɓe foof ƴeewa mawniraɓe sappo ɓe goto foof dimgal mum haɓɓita ƴeewa ɓe tawani hen muudo ngo ɓe dufti e dimgal Bunyamin he nde ɓe dutti hen mawɗo mabɓe kamɓe arɓe abbade mawniraɓe ɓe Yuusuf neli ɓe ɓen mbi ala oɗo o wujjata oto ƴeewe dimgal makko jara en ɓe mbi ala ƴeewe o wi ala o wujjata ngo yeeso o wujjata mawniraɓe Yuusuf ɓe koye mumen mbi ala fatti cuhoy tan pattisuɗem on ƴeewi dimle amen kay ƴeewe dimgal makko ƴeewe ɗo ɓe jogori ƴewde dimgal Bunyamin ɗo ko ɗo darneten lefol men ɗimmol
so hawri e welede Allah ha aset paaɗo oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en hawrude aset paaɗo on saha kadi gadden ko rewi e kaɗo haala hankadin ko e yiitodiroyde ɓe goni kamɓe kanko Yuusuf e koreji makko yo Allah hokku en hawrude hen oɗon jarlo oɗon jaafo to banggue kaɓirto ko Saydou Abouba en calminimo en juurimomo kanko e golle makko joɗɗe payodinde yeeso haalirde ɗo ko musidɗo mon Khalid Abdoullahi Sy oɗon jarlo oɗon jaafo ɗum noon hatta marratal ukhra inchallahu taala wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh